ka dagaaki. Waañugol. Waañoowo on, si o haynike mbaroore ndu, o wi'i, "Bismillah." Poo! O fiɗi. Ɗi dogi, ɗi maayoyi, tawi ɗi unoyaaki ka toowi, wano seere. Naa e ndiyan, ɗi yanoyi kadi. On tigi ari tawi no maayi. Tawi pellet ɗo, ko kure makko ko fellini ko, ko ɗum woni sabu. O ñaama. No dagi. Maadaama kanko felluɗo on ko julɗo, maa ko e chrétien ɓe, maa juif ɓe ɓe, ɗum dagi. Kono noon ko so o wi'i bismillah. Si tawi maayi, alaa ko hirsi. Miɗo anndi ɓe, miɗo anndi menen kadi waani no kamɓe. Ɓe yahay, ɓe tawa maayi, ɓe no e hirsi kon ɗon kadi. Annda ɗum ɗon, annda kural ngal hirsi. No jeyaa e noone ko hirsirte kural ngal. Ella waɗaali, no dagi. So on tigi tawi ñolaali, o tawaali no, ɓay so tawi on tigi tawi ko e nder ndiyan yani, no gasa ko kural makko ngal woni sabu mum, kono no gasa kadi ko ndiyan ɗan ko loƴƴi ko, ko ɗum waɗi. Maa si uni, no gasa ko kural ngal woni sabu muɗum, kono no gasa kadi ko ko uni tappi ko muusi ko, ko ɗum woni sabu mum, ɗum ara ñaamataake. Amma wano chrétien ɓe ni, ɓe wonduɗen ɗo ka leydi ɗo. Si tawi ɓe tumbondiri e tumbondiral maɓɓe, ɓe hirsi wano nagge. Ɓe neldiima teewu, en no sella ka ñaama on teewu. Ii, yen newnana ñaamugol tebbeeji. Ko chrétien ɓe ɓen e juif ɓen ko ɓe hirsi kon, si tawi ko piihun kun gasde ñaamude. Si ko daabeeji ɗin, na'i ɗin, gelooɗi ɗin, dammi ɗin, gerto, doogo, ko wayi kono maara ko kulle ɓurɗe dagiiɗe ñaamugol ɗen, jawe ɗen, loppooje ɗen, toogeeje ɗen, donsi ɗin, e ɗiɗi e ko wayi toon. No dagi. Donc, Allah wi ɗo, "Wa ta'amu alladhina utul kitaba min qablikum." E ñaametee ɓe okkaaɓe defte ko adii on, mufassiruna e firooɓe ɓen fow, ko mi anndi kon, hiɓe fottani on ta'amu ɗo ñaametee, maanaa ko daba'i, ko ko ɓe hirsi kon. Haray no dagi, maadaama ɓe hirsi e kamɓe no diina maɓɓe ka newniri non, ɗon ɗo no ittintina, ɓee ɗo no ittintina heeferɓe luttuɓe. Si tawi ko neɗɗo mo alaa diina fes, ma majuusiyankooɓe rewayɓe yiite, ma ko waɗi ɗum, ɓen ɗon si ɓe hirsi, e ñaamata few. Kono alyahuudu e annasaara, ɓen ɗon no newnaa ka ñaame ko ɓe hirsi kon. Wa billahi tawfiq. Assalamu aleykum. Ok, d'accord, ɗon ɗon lanndal goɗɗo. Haray musidɗo men goo wonduno e sonna makko. Sonna makko ƴettani mo laabi tati tati. Wi waray mo. Ka arannde, ɓe lanndi karamokoojo maɓɓe goo wonnooɗo ɓe fiinude. Min ko ɓe acciti sonnaajo on. Wo ko ɓe acciti sonnaajo on. O acciti sonnaajo on, woni dumunde. Kono wa ennan ma ɗum, tawi no fawi. Sonnaajo waɗi haa arti. Ɓaa ɗo arti, ɓe wondi kadi o ƴetti laɓi. Ɗum deuxième fois. Ɗon ɓe yehi kadi. Ɓe huno dewgal so arti. Na? Ɓe huno dewgal. Non, jaka mi lannditaaki mo ɗum ɗo. Bon, ka deuxième fois, ɓaa ɗo ƴetti laɓi kin, tawi gendarme ɓen no feƴƴude. O dampi laɓi kin, ki ari ki balmini sonnaajo on ɗo. Gendarme ɓen ka feƴƴano ka pick-up, ɗum ko rowani waɗi. Ko ka sabu o suumay kadi no mari confinement on fuɗɗike. Ɓe nanngi ɓe, ɓe naɓi ɓe ka gendarmerie. Ñaawa ɗon haa ɓe ittini mo 3 millions. On ko? Suka on. O haalda non jooni ñande ɓe ɓeeri ɗo kadi. Ɓe, si ɓe addi ɓe ka gendarmerie ɗon, ɓe sokkoya ɓe ɓe fof. Wonde e ñande ɗo kadi ɓe haɓiti. Cette fois-ci ɓe yahaali ka gendarmerie, kono ɓe yahi ka karamokoojo wonɗo e fennude suka on. Ɓe lanndii ɓe, ɓe inni amin wi ko faiblesse ma waɗi. Parce que si ko min ɗum haala mi accitino gila o yetto mum ko o artatano ka fes. Ɗon jooni non, kotiraaɓe ji on ɓe inni, wo ɓiɓɓe ɓen ɗiɗo ɓe ɓe jibindini ɓen ne'etaake ka maɓɓe si o acciti jiwo mum. Wo jiwo on non jeeji mo ɗon haa inni jooni acci mi hoota ko flawa mo on ɓe wonoya ton. Haɗa mi waawa tawnude ka men ɗo hannde kadi mi alaa ton mawɗo wallitoo lan fii ɓiɓɓe ɓen. Kotiraaɓe an ɓen inni kadi mi wonata ka saare ga mi wonda. An kadi a inni a wondata ka suudu maa ɗo hannde kadi. Jooni holno woni alhaali on ɗon on wosoyee flawa ton? Ko suudu wooturu ɓe wonata kamɓe ni. Jooni holno gere? Kanko suka on. Haray mo lanndi on question. Jooni o accitii mo, o accitii mo jooni. Eyi. Saare ko ɗum ɗo woni deuxième fois on ko woni accitii ko. Kono aran on hari ko accitii mo, o jo waɗoy en na wala o deuxième hawre maɓɓe, o winaano acciti ɗum, ɓe moƴƴintini ɗum, ɓe arti. Kono ɗo cette fois-ci o winno acciti. Ɗo ko histoire juutuɗo. Debbo ƴettanɗo moode wonɗo labi. Ɓe haɓi, gorko acciti mo. O woni fayda ko woni hitaande. Ɓe moƴƴintinni o arti. Ɓe moƴƴintingol ɗon, ɓe wowlaani, ɗum no gasa hara ɓe huutu dewgal. O arti, ɗon kadi ɓe haɓiti, ɓe ittani mo laɓi, ɓe haɓi kadi, ɓe yahi gendarmerie, ɓe ñaawi ɗon, ɓe ittini suka on. Ɓe haldi, si ɓe haɓiti hannde kadi, wonaa ko ɓe sikki ko. Ɓe arti kadi fahin, wono ɓe haɓiti kadi fahin. Faami ko woni ɗon kadi o acciti mo. Jooni kontaama tati. Kono aranal ngal ɓaawo accitii mo, wonno haa edda lanni, kono goɗɗo mo ƴettitaali mo, ɓe humiti dewgal. Jooni lanndal ngal, enen, mo accitii debbo, edda timmi, woni baynuna suura. O jombitii mo, ɓe humitii dewgal kesal. Nde accitande nde o acciti mo ɗon, o artida e mayre, haray nde wondi ɗon, compteur on a jonno marki ɗon 1. Ka compteur wonti 0. So arti, himo jogii fahin accita, artita laawi ɗiɗi. Jooni, so artiri mo, si en wii compteur o arti 0, jooni o artiri mo ɗum ɗon, o ɓe humiti dewgal, o acciti mo kadi, ɓe moƴƴintinni, o accitoyi mo non. So en wii compteur o arti ɗon 0, hara ɗon wawi mo artirde. Si en wii compteur on ko markunoo kon iwaali, oya enno ton, hara ɗo woni 3. Hara wata mo accitaade kadi. Jooni noon sonnaajo o, ɓe okkaa ɗo, siɓɓe makko ɓen mbii o wondataa e maɓɓe ka saare fes, ko kanko woni wonde fitna o. Gorko on noon accitii mo. Konti jooni ko tammal, si en ƴettii ngala, e addooɓe ngal homiteede. Yalli haray ko honɗum no waawi taw arta ɗon? Ko kanko ko ɓe no yeddondiri moƴƴi noon. Si tawi o, ɓe humtu dewgal, o artiri mo, ado goɗɗo go ƴettugol mo. Kono Imam Malik, jumhuri en no yaari wonde o gasta ngala to no konta, aranal ngal piso, ngal no konta, ngal ɗon woni no 1, ngal ɗa woni 2, ngal ɗo woni 3. Ngal ni, ɓe wi ɗo, ko beetuma gorko ko ƴetti mo, ma yaccu, ma acciti mo. Zahiriyankooɓe e Imam Ahmad fi riwaya, e Abu Hanifa, Islami fayi, ɓeɗo no yaade wonde compteur o artino 0, ngal to kontaaki hannde kadi ɓay ɗum humugol lombitike. Ka humaaɗo, wonti ɓaawo ko fof woni no meere. Ɗon wonti humande heyre, humande heyre nden artay haray o fuɗɗito e baa. Ɓe wi haray si ko ɗon, ɓe waawi humtugo, ɓe waawi moƴƴintinnugo ado eddam timmude, si eddam timmi, ɓe waawi humtugol dewgal laawol kesal. Ko ɓen ɗon ɓuri fanɗude ka wowluɓe ɓen, ka karamokooɓe ɓen. Kono no nanndi ka sey ko ngol ɗon ɓuri sellude, ko ngol ɗon ɓuri yaadude e qawaid Islam, ka newagol, kadi dewgal ngal tabutuno e hoore pellet. Ɗo jooni ko sikke, est-ce que ɗum to montigi ka ɗum montaaki? En al yaqinu la yazulu bi shakk. Allah ara yimɓe waawi humtugol dewgal laawol ɗum mo, billahi tawfiq. Ko tewti wondema ɗimmal ngal o ɓe wi'ano ɓe seedi. Ka hawre ko ɓe yahi sanko wonde laabi ɗiɗi o acci. Ko ɗum wiɗa ka? Ko laabi ɗiɗi o acci. Hawre aranere nden, e nde sakkitinde. Tandini haray lanndal ngal kadi jooni ɓay sonnaajo on wi'aama wonata ga, wonata to. Ko honno o gerdata jooni? So yehi fulawa ɗon, honno ɓe wondirta ɗan? Voilà. Est-ce que hawre ɗimmere ɗo? O accitaali? Ka hawre ɗimmere, ɓe yawno ɗum ka gendarmerie ɗo, ɓe moƴƴintini, o inano accitini mo. Kono ka tammere ɗo noon, e aranere nden fof, aranere nden o inno acciti. Nden ko ɓe sakkiti yaɓude ɗo kadi o inno acciti. A kaw, ɗum woni on laɓikinɗo ko barmen. E kaw, ɗum noon o laɓikinɗo, ɓaaɗo dampi laɓikin ko kiddu fi sonnaajo on ɗo, ɓe naɓi ɓe ka gendarmerie. Ɗon o inano acciti. Jamil, jamil, ko ɗon faamaani. Maanaa ko accitande aranere nden? E nde ɗo. E gasi. Jooni noon so yehi Flawa, ko ɗum o soodi ɗum kadi, ɓe wondata kamɓe ɗiɗo. Jooni ko honno o gerdata so yehi ka Flawa ton? Yo artir. Artir. Ɓay ɗum dagi, haa ɗum dagi haa jooni ka o arti kam. Himo waawi mo arti. Am ɗo ko kanko, ko binndo anndi ko acci ka wure. Enen en anndaa honno ɓe wondirta. Waawde wiide ko ɗum dagi. Ɗo e edda on timmude, ɗum dagi ka o arti kam. Ɓay ɗo ko konti o acciti, hakkunde on woni o accitaano. Ɗo fewndo o acciti. Maanaam ko ɗo debbo no nder edda. Enen ko wawɓe wiide, Lislaam no newni yo artu ɓay ko accitande ɗimmere. Jooni noon o artira ka o artirta, ɗum ko kanko on technique ɗum kanko anndi. Ko wiyata noon, ko ɓuri moƴƴude ko, si tawii debbo on tuubi, niisi, sariya woni hakkunde maɓɓe hannde kadi o ƴettata mo laɓi, o watta mo dega, o barminta mo, o gaañata mo, ɓay ɓe jogii ɓiɓɓe. O artugol mo ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si tawii tana waɗay, si woni jaari ko ɓurɗo fande o ƴettete. Wabillahi. Ɗon docteur, en tawi ni kono goɗɗo hanki. Goɗɗo, ɗo ɓe waɗa hakkille mo jeeya ko. Goɗɗo hanki ɓe huntino toon. O ari duuɓi o ga na feeda. O eddi to yaltude. O anndoyde o ka safin ko. Ha? Yo juulu futuro on, hay so fillaaki. Hay so fillaaki.